min ɗon getta on min ɗon gaɗana on barka derɗiraɓe heɗitoɓe be watango kubaruji meɗen hakkilo en ɗon matina derɗiraɓe meɗen heɗitoɓe meɗen ɓadiɓe be dayiɓe e en ɗon gaɗana ɓe albishir be sare shopping Jaygol. Sare shopping Jaygol ɗum sare waddanande en kuje fere fere jakkoma ko larani hala ɓornugal je worɓe je rewɓe nonon je ɓikkon fuu ɗum ɗo heɓo ha sare shopping Jaygol. En andi to Allah ceniɗo muñi asaweje garanɗe ɗum lattoto ɗum julde layhaji, ngam majum derɗiraɓe heytoɓe foti diga jonta ɗo goɗɗo matotira be sare shopping Jaygol ngam taskago koltugal muɗum be koltugal iyalu muɗum. Shopping Jaygol ɗo waddana en kuje fere fere, ɓe ɗon gaddare bo hande diga lesɗe fere fere nder duniyaru, diga Kano ha lesdi Nigeria, Cotonou ha lesdi Benin, Istanbul ha lesdi Turkey, Dubai ha lesdi Imarat, Shanghai ha lesdi Chine. Ton ɓe gaddata kuje shopping Jaygol. To a yi ande a sori kuje shopping Jaygol ni andu wato hande wari ha berniwol gotol nder berneji limtari ɗi. Ban jonta ɗo Adamu Haruna mo shopping Jaygol oɗon tawi ha berniwol Kano ha lesdi Nigeria. E nonnon to Allah ceniɗo muñi ha nyalɗe garanɗe bo o tammi wonugo ha Cotonou ha lesdi Benin. Ɗum fu majum oɗo taska hande waddugo kuje ngam taskaram julde layhaji. Ba jonta en bolwata ɗo ni to timmidiri hande ha Kano ha lesdi Nigeria, ban kanko Adamu Haruna o wuran o dilla Cotonou ha lesdi Benin bo fayin. Shopping Jaygol ɗon mari hande de promotion en mbiyata wato special promotion ustari. Hade de ko larani kuje maɓɓe ɓe ɗo mari hande ustari ko watta kase 25 nder temerre, en mbiyata 25% to goɗɗo sodi kuje ha maɓɓe. Amma promotion man ɗo mana hande ustari man ɗo ɗum waɗama be hande fodde ɗum timman 25 lewru meɗo le 25 meɗo timmata. Amma diga jonta ɗo kato goɗɗo sodi kuje ha shopping Jaygol ɓe gaɗanan ɗum ustari 25%, mana nder temerre ɗo ɓe ustani mo 25 ka fu. Shopping Jaygol ɗo waddana en hande limce ɗe geɓe fere fere none fere fere, diga super Gesner, Gesner Anour, Gesner Simple, Phantom, Bazin Rich, XL, Toyobo, Wifi, Govno, ɗo pat ɗo ɗum limce, qualité limce fere fere e shopping Jaygol waddanta en. Nonon kifineje kanje bo ɗe ɗon hande geɓe fere fere, diga Dabanga, Janna Bukar, Minista, ko nande majum, Miyaram, ɗo ka pat ɗum inde kifineje on. Ɗum fu majum on daran ɗum hande ha photoji ɗi en gerɓata ɗo derɗiraɓe toɓe. Paɗe ɗon kanje bo hande none fere fere. Nonnon to goɗɗo ɗon mari haje nyotanego accu hande shopping Jaygol ɗo waddana en hande limsego bo ɓe ɗon mari hande tela en bo. Tela en bo hande ɗum tela en international en pot en mbiraɓe banni, ngam ko waɗi ɓe nyotante hande nyoli ɗi a marata haje fu. E nani lesɗe meɗen ɗo mari hande nyoli fere fere, to goɗɗo wowi wancugo nder duniyaru to o laari yimɓe ni o wiyan ɗo ɗum yimɓe lesdi kazari, nga kamɓe on hande marata iri nyogol bangol, nyogol kazawol ɗo ɗum nyogol yimɓe lesdi kazari. Kanga majum shopping Jaygol ɗo mari hande nyotoɓe nyoli lesdi meɗen Cameroon, ko ha duniyaru to goɗɗo ɗo wanca to a fotti be goɗɗo laari ɓornugal mako ni a wiyan ɗo fakat ɗum lesdi Cameroon on. Ɓe ɗo mari hande nyotoɓe nyoli lesdi Senegal, en andi Senegal kamɓe bo ɓe ɗo mari hande nyoli maɓɓe, to goɗɗo laari andi ɗo ɗum wato ɗum nyoli yimɓe Senegal. Ɓe ɗo mari nyoli yimɓe lesdi Nigeria, ɗo kaje goɗɗo supti pat, goɗɗo foti wiya ɓe hande limci am kazaje ɗo nyotani am nyoli Senegal, koma nyoli lesdi Nigeria, walla bo nyoli lesdi meɗen Cameroon fu ɓe ɗo mari. Nonnon hande ɓe nyotanan goɗɗo jibbere en mbiyata saro, jompa, gare, koma en mbiya dawrawol, fu hande ɓe nyotanan goɗɗo je goɗɗo yi fu. E kala hande nyoli ɗi goɗɗo marata haje fu, dede hande modelji nyoli ɗo ka seɗɗa man on e limti ɗo. Amma to goɗɗo ɗo mari haje nyotanego man ɗo, dernier délai mana jabgode de hande nyoli 25 lewru Dhul-Qa'da ɗo, siwtorandu ndu en goni ha muɗum ɗo balɗe 25 ɓe accan jabgo hande nyoli kam. Ngam ko waɗi kamɓe kam to ɓe jaɓi nyogol maka to Allah cenɗo muyi ɓe nyotante, ɓe jaɓata ɓe joɓina, ngam largo ta ɗum waɗidira. Ɓe ɗon matina kala maranɗo haje nyoli ka fu diga jonta ɗo matotira be maɓɓe ɗo be 25 lewru Dhul-Qa'da lebbi meɗen Arabia on ɗo, mana hande lewru hande siwtorandu. Nonnon limce rewɓe ɗo tawe hande ha shopping Jaygol, diga Super Wax, deuxième Super, Velisco, Coton Suisse, Côte d'Ivoire, Shadda Broder, ko nandi e majum fu hande goɗɗo heɓana ton.
shopping jaygol ɗo waddana en hande kuje feere feere accu hande limce ɗe limtiɗe worɓe be ɗe rewɓe goo bo fayin abayaji ɗon ton none feere feere laffayji ɗon none feere feere paɗe ɗe rewɓe be ɗe worɓe pat hande none feere feere shopping jaygol ɗo waddana en hande kuje feere feere en mbi e bo ɓe ɗon mari hande dedei ɓe gerɓanan en kuje to ni hande a soodi kuje a maɓɓe ha dedei lesɗe feere feere a woni fo nde accu lesdi meɗe Cameroun ɗon fo nde ɓe gerɓante mana lesɗe taariɗe Cameroun fu to ni a soodi kuje a maɓɓe ɓe gerɓante nde kuje man ha ton accu hande ha lesdi meɗen Cameroun go bo mana ɓe gerɓante hande ha Tchad a woni a foti a matoti be shopping jaygol Gabon Congo Brazzaville Centrafrique Guinée équatorial ɗo ka pat ɗum lesɗe ande ɗe shopping jaygol ɗo tawi ha muɗum shopping jaygol ɗo waɗa coggu muɗum bo hande en détail be en gros fu mana sodowo no noon heɓan to a yiɗi ha soda noon hande a ɓorno a heɓan to a yiɗi ha fe'a e mbiyata wato en gros grossiste en a yiɗi ha fe'an bo ɗo fu ɓe garante hande coggu bongu ngam na hila hande sodowo ɓornono noon foti hande goɗɗo soda yaka en bo ya sippira ɗo fu hande heɓan ha shopping jaygol ban maraɓe haaje fe'ugo kuje ɓe giɗi hande ɓe coda kuje man en gros ba jonta ɗo shopping jaygol waɗanan ɓe hande prix man bana no ɓe codirta ha Kano be ha Cotonou to koɗo matotiri be maɓɓe to a yiɗi fe'ugo kuje hande ha shopping jaygol fotan banto a yehi Kano ko Cotonou a fe'i aɗon ha maɗo ni a soda ha maɓɓe coggu bano ɗum sodirta ha Kano bano ɗum sodirte ha Cotonou non ɓe gaɗante kan ngam majum nda lambaji shopping jaygol derɗiraɓe to ɓe matotire be maɓɓe dow ardungal derƴawo meɗen Adamou Haruna en ɗo matina bo lambaji ma ɗiɗi fu ɗi ɗo mari WhatsApp en andi bano wonɓe yaasi Cameroun si ɓe gaɗa plus 237 bano wonɓe nder Cameroun bo foti ɓe gaɗa lamba tan nde shopping jaygol en mbi ɗum sare international re ɗon bo nde sey ɓe kutinira nde ɓe plus 237 kadi code lesdi meɗen Cameroun ɓawo man goɗɗo waɗa 671 90 13 15 en mbiyata jeego capanɗe jeeɗiɗi e go'o capanɗe jeenayi sappo e tati sappo e joyi walla ma ha 692 12 30 09 en mbiyata jeego capanɗe jeenayi e ɗiɗi sappo e ɗiɗi capanɗe tati howde jeenayi ɗo dede ko larani hande lambaji shopping jaygol eno noon en ɗo matina shopping jaygol ɗo mari hande groupe ji WhatsApp ɗon to goɗɗo yiɗi hande foti mata ɓe gerɓanan ɗum hande lien man nasta nde groupe ji majum ɗo lara nde kujeji maɓɓe feere feere kan gama derraɓe to ɓe no matina ɗum saare coggu wato lattinde ɗum international ko to a woni ha duniya eno noon bo hande ɓe ɗon gaɗana yimɓe bo coggu bongu masinna en nani to goɗɗo hande soodi kuje maɓɓe ban fe'oɓe fotan ban to a yehi ha Kano a soodi coggu man ɗo pat gotel ɓe gatta ɓe prix Kano man ɓe prix Cotonou fu kalkal kan ngam majum en gerɓan lambaji maɓɓe derriraɓe heetoɓe matotire be shopping jaygol dede ko laari hande taskaram e hande koltule moɗon dede ko laari hande taskaram kala kon marta haaje kuje feere feere hande pawne ɗe moɗon e iyaluji moɗon mana diga ɗe rewɓe ɗe ɓikkon ɗum fu majum ɗum ɗo heɓo ha shopping jaygol